Eeyi, moƴƴi, machallah. En keɗiima ko kaalɗon ko onon kadi. Eeyi, tigi no mbirɗo ni, naati karat koye haala luɓaaka. Eeyi, so a yiɗi ɓamtude haala neɗɗo no haalirta ni kelle makko tigi rigi, a waɗat toɓɓe ɗiɗi e ŋaacci, mbaɗa ko haali ko hakkunde ŋaacci. Eeyi, ko noon kadi ene waawi kadi njiyen ŋaacci ɓole taw toɓɓe ɗiɗi ɗe ngaraani. Donc, ɓuri teeŋtude tan arata koye haala luɓaaka. Eewa, ko noon en keɗiima jaabtagol naamndal gadanal ngal. Eewa, ɗum ɗoon noon kadi firti eɗen mbaawi ekkinde ɗum koye meɗen. Eewa, gila e ɗo, gila e jooni. Eewa, mbela so en njanngii, mbaawen naftude woɓɓe, mbaawen jannginde. Eewa, ko noon kadi, so eɗen ngoni e yeewtere ɗo jaŋde woodi, ina haalee, taw huunde nde en njanngiino, eɗen njeewta kam, taw kadi eɗen mbaawi yettinde yiyannde meɗen, walla faamu men no njanngirɗen ni. Ɗum noon, no wonata tan koye kala haala, ewa, ɓetaa ko kaalata ko no feewi, no feewi, ɓetat. Nganndaa wonaa aan tan woni e haalde, alaa, ko goɗɗo njiɗɗaa yettinde e ngaandi mum ko kaalata ko, njiɗɗaa ko yo naat e nder ngaandi muɗum. Wonaa ɓernde muɗum, alaa, woto wela ɗum ni ga, e kono yo yetto e ngaandi ndi, yo faam ko njiɗɗaa haalde ko toɓɓannde maa nde walla toɓɓere maa nde. Jooni noon kadi ɗum waɗi ganndo gooto wiyee Albert Einstein, omo wii wonde so tawii neɗɗo janngii huunde, ewa, o jogiima ganndal firti e fannu e fannuuji ganndal, o waawa ɗum famminde nayeejo jogiiɗo duuɓi 70, ma walla cukalel jartingel e duuɓi 7, ene hasii taw kanko e hoore makko o faamaani ko o janngi ko walla ngaal ganndal. Wadde enen ƴeewat, tawi kaalɗen ko famminta hay gooto, firti ina waawi taw ko mbiyatmi ko mi faamaani, mi faamaani. Eyo, huunde eɗen nganndi ɗum, no yoge moɗon mbiri ni, eɗen nganndi doosɗe ɗe, ɗum waɗi eɗen mbaano faamooɓe, kono so ɗon jaabtoo mi ɓooroto ko nganndunoom ko. Eywa. Ko kaalton ko, ko ɗum tan woni ko himmi en. So tawii eɗen keɗoo, ko kaalton ko, ko ɗum woni ko himmi en. Wonaa no kaaldirnoɗen ni tan, tan, tan enen. Alaa. Mbel ko kaalɗon ko ni ene nanni. Neɗɗo ene wayla heen sahaaji doosgal, kono aɗa anndi o wayli ko ɗo, maanaa o bonaani. Neɗɗo so wii wonde ar, toɓɓe ɗiɗi ngarat ko, walla njahtoɗon, toɓɓel piccal arat ko ngam hollirde dargol kakndiigol. Goɗɗo ara wi arat ko anndinde dargol kakndiigol. Hay sinno ɗo o bonni doosgal ngal seeɗa, o wi anndinde, taw wonno ɗon ko hollirde, eɗen ɗeɓa faamde kam, huunde ko holli en kam anndini en. Wadde ne, ene waɗi ko ngitteten, taw ko mbaɗɗen ɗon ko waylaani ɗum no feewi baŋnge nande. Kono noon, wonko kaalten tan kam, maanaa o fof yahata. So neɗɗo wii wonde jooforde konngol, eɗen nganndi jooforde konngol. Tawi ko wonko woodi ɗoon ko ene joofo konngol. A wiyaani wonde joofnirde konngol. Wonen mbi ko, wonen kadi mbi joofde konngol. Eywa, joofde konngol. Eɗen nganndi joofde konngol haala ka sellaani tan, joofde konngol. E wadde yonti ko njannguɗen ko, eɗen ñiimna ɗum, eɗen tabitini ɗum. Ay école ɗe batteɗe ɗo ɗe, naamne batteɗe ɗo ɗe, reftooji batteɗi ɗo ɗi. Ɗum ɗo ko ñiiɓnude tan e bannge janngingol, wiyetee ɗo ko ñiiɓnude, binndanɗe ɗe ngonka e ñiiɓaneede. Jooni noon, hade en addude ɗum ɗo ni, neɗɗo ene moƴƴi kala ko janngi, eto ɗum ñiiɓnude kañum e hoore mum. Jaŋde kañum wayi kono ñaamde ni, himmaani ko neɗɗo woni e ñaamde ko. Ɓuri himmude ko neɗɗo dolata heen ko. Ewa, jooni noon, ɗum wonat tan koye huutoraade ko janngi ko. En kuutoro ɗum jamma e ñalawma, en kuutoro ɗum, mbinnden ɗum. Eɗen njogii dingiral meɗen manngal, Duɗal Ɓaleejo Samba. Toon, eɗen mbaawi winndude, alaa ko kuliten, alaa ko paayeten. Kuutoroɗen ko mbinnduɗen ko no feewi, no feewi. To bannge, so eɗen kaaldi e musidɓe meɗen, to enen fof ko en musidɗaaɓe ɗo, ko en almuɓɓe, so eɗen kaalda, eɗen mbinnda Pulaar. Kono noon, so en teskiima, en testa koye men, ko sawti ɓurɗen waawde hebbinde e nder dente ɗe. Kono sahaaji neɗɗo e waawi ɓetde hoore muɗum, so en ƴeewi jooni Ceerno Jallo sahaa en adda, tan waɗa binndol, mbaadi binndol, ndeen o waɗatnoo ɗum tan ko salo haalde. Ɗum noon kadi walliti heddiiɓe ɓe ko arde. Jokka binndol ngol, kono alaa. So en njii binndol seeɗa en kulat. Ngadden sowtuuji, ngonen e haalde wokkaluuji. Ɗum ene himmi, kono sahaa neɗɗo ma ɓeto hoore muɗum, waawa huutoraade. Ɗum ko ɗum tan wallata en ɗee ɗoo toɓɓe. E wonaa fini tan anndi ɗum kadi, wonaa janngi tan kadi faami walla reeni tan faami. Ko huutoraade nde ɗum tan, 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 rokkata neɗɗo waawde ɗum e haanirta ni. Eeyi, Moussa Sy en naatini ɗo en. Eywa, paama wonde ko wayni en ko, so a ɗalaa ɗum waɗde, ina ma ko iwata e doggol ngol. E a jeertaaki e ngoo ɗoo tolno. Ni enen en mbaawaa jannginirde ni. Geɗe ɗiɗi mbaɗɗaa ɗo. Geɗel ganndingel ko naamndaa ko, ngarɗaa ko danndude yimɓe, ngarɗaa ko soofde. Eeyi. Ko naamndaa ko, so tawii a addii ɗo jaabtowol ngol, hay ɗum wonaa jaabtowol ma ni, ko jaabtowol ma waawi wiide, ko ɗum ko winnduɗen, innde meɗen en les, a addii ɗo, yimɓe en tiimi hol faandaare naamndal ngal. Naamndal ngal wonnoo ko anndude faamɓe ɓe paamaani ɓe, reftiiɓe ɓe ndeftaaki ɓe. Kono so tawii a addii ɗum, hol faandaare ko njannginten ko ɗum? Tawi ɗum ko pertinɗo ginnaaɗo taango fof, a bonni ɗum e nder hojomaaji seeɗa. Geɗel gonngel ngel ko waasde nuunɗal. Ɗum ko nguyka wiyetee, ko triche. Triche woni ɗo. Eeyi, ɗum ɗo ina itta hoolaare no feewi, njiytaa ɗum ɗo to bannge ɓetooji. Sibu mbaɗten enen jaŋde koye WhatsApp, jaŋde WhatsApp, neɗɗo nuunɗat tan ko hoore muɗum, waawaa nuunɗande goɗɗo. So tawii a naamndaama naamndal, a ƴeewi ko njanngunoɗaa ko, a jaabtii. Mbeɗa anndi ndi won enen mbaɗ ɗum, kono kam meeɗaa ɗum tellitaade, kono aɗa faama. Won en tiimata tan koye doosgal, hay ii ngoppata, hay a ngoppata. Aɗa faama tan o ko tiimi heen. Kono noon, ɗum fof e waade noon, paamen kala baɗoowo ko wayni on ko, sifortaake neɗɗo nuunɗuɗo, kadi so nanngaama gootol, ina waawi ittude hoolaare. Geɗel gonngel ngel, joomum funtat ko hoore muɗum. Funtat tan ko hoore muɗum. Nde wonnoo, jaŋde kañum, neɗɗo yo anndu janngata ko hoore muɗum, annda caɗeele ɗe jogii heen fof, ko caɗeele ɓennooje, jawtooje, so tawii sifrii heen, ina waawi ɗum liɓde. Annda kadi ko ɗum woni faayiida, woni faandaare yimɓe ne ndente e nder duɗal ngam janngude. Ko anndude hol sagga gooto fof jogii, waawa wallondirde e muɗum. E kono so tawii neɗɗo wonata ɗo e janngine, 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 yaa weddo defte muɗum, weddo binndaaɗe muɗum, so naamndal artara muɗum, heen yo rutto e binndaaɗe muɗum, ene tiime. Alaa nafoore. Eeyi, tinnen e koye men, ɗum yo dokku kam, so dokkaani kam ko boowal faaɗa. Eewa, te kadi a naatata. Eeyi, hannde so Allah keni heblinooɓe winndannde meɗen, wallahi winndannde ko gila kikiiɗe mbaɗɗen nde. Eɗen ndaara tellinde. Winndannde tar, ina wondi e winndannde celluka. Kono noon, holko haɗi en addude ɗum? Ndekete yo ndekete. Ko njannguɗen ko on ɗigginaani ɗum. Wonaa tan doosgal gootal, doosɗe ɗiɗi haa heedde tati, walla binndanɗe ɗiɗi njahruɗon haa heedde ɗiɗi haa tati, ɗiggaani. Eewa, ɗum noon njuɓɓudi hokkata en yawtude. So tawii ko ɓeni ɗon ko ɗiggaani, en mbaawa yahrude yeeso. Eeyi, jooni noon, teskoɗen no feewi. Cirifel, cirifel wonaa piccal. Kadi wonaa ŋaacci, wonaa laañe. Neɗɗo so arii ɗo wii wonde cirifel arata koye haala luuɓaaka, o watti cirifel ŋaacci. Neɗɗo so arii ɗo wii wonde cirifel arata ko e joofnirde konngol, o haali ɗo toɓɓe, o haalaani ɗo piccal. Waɗde ne, piccal ko piccal. Toɓɓere piccal ko toɓɓere piccal. Cirifel ko cirifel. Geɗel heen fof jogino inna, waɗi ɗum inneede ko ngam doosɗe mbaawa newaade. Kono so ƴeewi a jillondiri walla a jiiɓondiri hay so ne ngo doosgal a natti ɗum e gonngal ngal tan, firti kam ko so tawi aɗa winndiya kam, ko maafe tan mbaɗta. Waɗde en cirifel arata koye nder kaaldigal. Mbaɗten hakkille koye kaaldigal mbiɗen, ina wiyaaka ni nder haala. Aha. E waɗde ne seerti seeɗa, so en mbiyaama kaaldigal, njiɗɗen wiyeede ko yimɓe ɗiɗo feede dow ina kaalda. Kaaldigal, o ina haala, goɗɗo ina jaabto. Ɗum ɗo wonaa ɗo bannge yimɓe tan, winndooɓe tinndi, tinndooɓe ene kuutoro ɗum no feewi, oɗum nafta bannge tinndooɓe, oɗon njogii tinndi keewɗi. Minen kam min keewaani tinndi, ko Nouakchott min mawni. Kono tan onon Fuutankooɓe oɗon njogii tinndi keewɗi, machallah. Ɗum noon, so tawii jannge jam on njiɗi waajitaade winndude tinndi ɗi, on kuutoto oɗo fannu. So a wii bojel, wii bojel ɗo yeeso bojel, helmere bojel, a waɗat ɗoon cirifel, waɗ ɗum ɗoon, ndokkuɗaa bojel ko ene haala, ka anndi min ɗum, ka Tilluɗo. So a wii Demboyal ko noon, so a wii Ñiiwa ko noon, kala ko kaalɗaa ɗoon, so tawii ƴettii konngol, a waɗat yeeso muɗum cirkel. Ko noon wonata haa tinndol meɗen joofa. Wadde en paami oɗum jogii nafoore, ko ɓuri ko cikkiɗen ko. So neɗɗo ne waɗa daarol, ina waawi ni o waasa innude heen sahaaji inɗe keewɗe. So tawii tan o waɗa cirfel, o haala ko yiɗi haalde ko, tan o waɗa cirfel gonngel les. Holliti en wonde kaalnooɗo o adan, wonaa kanko haalata les. Hay sinno innde makko araani je. Tawde en njiino cirfel, en njiiti cirfel les, ene holli en goɗɗo ƴetti konngol. Wadde en arat koye nder kaaldigal ngam hollude so kaaloowo o walla kaaleteeɗo ƴetti konngol. Ɗum ko heen geɗel. Geɗel gonngel ngel en ar mbiɗen e helmere. Kono hoto arata e helmere? Ay, so en ƴeewi en ar e helmere, kono so a wii ar e helmere tan a haali ɗoon, kaalɗaa ko sellaani. Sibu, ñande fof eɗen mbinndo kelme, kono noon wonaa kala to mbelɗen mbaɗen heen cirfi ɗe. Wonaa kala to mbelɗen. Kono kañum, so en njii ɗum, wiyaa wonde en ara e helmere koko jokki, dosgal ngal, kongal jokkungal, wi en ko taƴi hijjande, ayi. Ayi, fuɗɗito e hoore binndol kesol ngol. Kala no njiiɗon ɗum firti ko gore binndol. Gore binde ene ngoodi, nganndanɗaa hoore maa, saɗa winnda, ene waɗi diidi binde e deftere, ko waɗi tan to joofi, kono wonaa deftere tan, ordinateur, e yoga e téléphone aji, walla yoga e application aji, ɗo jooni WhatsApp heewaani ɗum feññinde, kono application aji goɗɗi ene mbaɗa ɗum, ina feññina ɗum toon. Toon noon, rokka ko anndam deftere ni, mbaadi deftere. Ɗum waɗi so joomum winndi heen gorol ngol so gasii tan, yahata. Fuɗɗotoo e binndol kesol ngol. Binndol ngol faata ko les. Jooni noon, so tawii hol helmere nde mbinndunoɗaa, helmere nde timmata, yeru a winndi helmere jaayndiyankooɓe, jaayndiyankooɓe. Eɗen nganndi ndee ɗoo helmere aɗa juuti, ronko winndaani. Mbinnen jaay tan ndi o ronko arde. En mbaɗat cirfel ndiyankooɓe o, mbinden ɗum les binndol men kesol ngol. Njokken. Ɗum koye deftere ɓurata waawde feeñde, kono kadi ene feeña no mbirɗen e téléphone. Ɗum waɗi dosgal ngal tonngaaki tan e deftere. Ewa, kono kadi en kaali kadi mbiɗen ina ara e loowdi walla doggol. Ayi, wiyaani enen ara ngam hollude loowdi walla doggol. Hol mbiɗo noon dow, kono wonaa noon. Ko ina ara e loowdi walla doggol. Ara ko nder loowdi walla doggol. Holko tagi ara ɗoon? Ko ngam faltaade tan. Ɗoon noon, ewa, ɗoon noon fawi tan ko ɗo winndooɓe ɓe, so tawii ko ɗo doggol ɗo, joomum heen sahaaji huutoro ɗoon ko, huutorto ko lime, goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Ko ƴettaani heewi waɗde ɗoon, so waɗii goo, o waɗa yeeso goo toɓɓere, walla waɗa ɗoon laañal, walla waɗa ɗoon cirfel. Ewa, fiit ko waawi lomtirde ɗum limooje. E ndiin mbaadi taw ko doggol. Ewa, kadi en ar kadi, haa hannde kaalten ko cirfel ngel de ngonɗen e haalde. Angel ara e loowdi. Kono noon kadi, ɗoon kadi, en waɗi lomtiro ɗum picci kadi. Picci. Yeru jooni eɗen njogii, mbiyen, duɗal tolno ɗiɗi hikka, ma janngu konngol, ma janngu alkulal, helmere, hijjande, konngol. Ayi. Wona en teskiima ɗee ɗoo geɗe nayi ɗe limtuɗen, ɗum woni ko njannguɗen, ko ɓamɗen janngu ko fof. Ewa. Ɗo mbaɗɗaa ɗo alkulal, so a yanaama mbaɗaa piccal. Ayi. Duɗal Ɓaleejo Samba ngol ma janngu, ayi, toɓɓe ɗiɗi, toɓɓe ɗiɗi. Ko neke facciri ko arata ko. Ɗoon noon woni heen njokko, mbaɗa alkulal, mbaɗa piccal. Helmere, piccal. Konngol, piccal. Kono noon, holko ɓuri yooɗde? Ɓuri yooɗde ko mbaɗen no mbirɗen ni cirfi ɗe. Nde wonnoo, nder alkulal tan ene waɗi soom binndanɗe keewɗe. Nder hijjande ene soom binndanɗe keewɗe njaafɗon. Nder helmere ko noon, nder konngol noon. Kala heen ko kaalɗen, ina soomi, ina saawi binndanɗe keewɗe. Ɗoon noon, so en paltiima ɗum kadi ɓurata. Ɗum woni en ara e oon bannge. Ewa, naamndal men ngal pawnɗen dow, holko seerndi hakkunde piccal e toɓɓere piccal? Ɗum en njanngiino ɗum ñande heen, en kaaliino heen ko heewi. E tesɗen noon audio jam ɗiɗo aɗi njuuto, aɗen njuuto. E kono njiɗɗen ko kettoɗen ɗum no moƴƴi, kettoɗen ɗum no moƴƴi, no moƴƴi, ettoɗen faamde ko refto mbaɗɗen ɗo, refto bannge toɓɓe ɗe. Toɓɓe ɓurɗe saɗirde en, eɗen nganndi ko toɓɓe garooɗe e nder konngi ɗi. Ɗum waɗi ko kanji naamndiɗen, toɓɓe garooɗe sakket konngol en kaalaani ɗum, en waawa ngartiren heen. E kono kettoɗen no moƴƴi. Enen ɓe tawtornoo ko binndanɗe, enen dewooɓe binndanɗe. Ewa, e so tawii won ko sujji en heen walla saggi en heen, mbaawen artoyde heen. Ko refto ngonɗen, kono Recteuji mbaɗni e, eɗen mbayra arde heen. E sibu ɗum ɗi nastat. Jooni noon, mbiɗen piccal e toɓɓere piccal. Kanji fof kadi poofirɗi. Ɗoon waɗi ko jiidigal hakkunde muɗum. Kanji fof ɗi ngarat ko nder konngol. Ɗum waɗi ko jiidigal gonngal kadi hakkunde ɗeɗo poofirɗe ɗiɗi. Toɓɓere piccal e piccal. Ewa, kadi kanji fof, so ɗi ngari ko juumi, to ɗi ngari ɗo, hankadi wattat konngol ngol ko juumi, kanji ɗiɗi fof. Ɗum kadi ko jiidigal gonngal kadi. Kanji fof kadi ɗi kolli koɗo daande ma foti daraade. Ɗum kadi ko jiidigal. Eyyo, jooni o holto ceernugal woni? Ɗum poɗɗo wattude hakkille ngam so en naamndaama holko seerni ɗum, mbaawi seernugo ceernugal ngal, mbatten hakkille wonaa jiidigal ngal. Ɗe ceerndi, ay ga, wiyen ko hollir koɗo daande ma foti daraade seeɗa. Ɗum woni piccal. Toɓɓe piccal noon, o hollirta walla anndinta ko dartugol kakkindingol. Kakkindingol, kakkindingol woni hakkindaade. Hakkindaade woni wonde hakkunde. Ko poofɗaa ɗo wona ko hakkunde. Holko tagi hakkunde hol ɗum ni? So nani hakkunde o, ko toɓɓere nde. En njanngiima toɓɓere meere. En njanngi toɓɓere teeŋtinirde e toɓɓere kayis walla laamdorde. Ɗeɗo toɓɓe ko dartorɗe ngoni ɗoon. So neɗɗo e yii ɗeɗo toɓɓe dartorɗe no feewi, foof ko haa juuta seeɗa. Ɗum noon, toɓɓere piccal ko kañum woni hakkunde, ayi. Toɓɓere piccal kañum woni hakkunde. Hakkunde toɓɓere e hakkunde piccal. Dartugol mum ko ɗoon fawi, ɗum waɗi wiyaa kakkindingol. Piccal noon ko seeɗa, toɓɓere ina juuti seeɗa, ina heewi, hatta ɗum piccal hakkunde woni, kasi ko ɗum tan yiɗi wiide en. Jooni noon, kañum noon, e bannge binndol heewaani huutoreede no feewi. Ɗum waɗi ina ɗeɓi seerndeede seeɗa e ɗey. Kañum e nder binndol, kañum e nder binndol winndooɓe keewi addude ɗum so tawii konngi ɗi ina ɗeɓi jiidude darnde. Maanaa o ɗeɓi wonde gooto. Ko njiɗa haalde ko, ina ɗeɓi tippondirde, ina jaggondirde seeɗa ko ɓe kaalata ko. Jooni noon, anndi winndude konngi ɗiɗi. Ayi, anndi winndude konngi ɗiɗi, waɗa ɗoon toɓɓere piccal, adda helmere walla kelme jokkiiɗe heen. Dañi konngol gootol tan. Wonaa no mbiɗon ni dow de. So toɓɓere piccal ari ko konngi ɗiɗi ngonno no, aha, ɗum wonaa jaabtol. Wonaa konngi ɗiɗi ngonno, ko konngol gootol woni ɗoon. Kono noon, kañum to foyi ɗo, to foyi ɗo, ɗoon firti ene waawnoo waɗteede konngi ɗiɗi so neɗɗo welnooma. Kono no binndoowo huutortoo fannu goɗɗo, waɗta ɗum konngi ɗiɗi. Itti toɓɓere piccal, waɗa ɗoon toɓɓere, wooda kelme ɗo ɓeydi heen sahaaji, so heen sahaaji ni motaani ko ɓeydi heen kelme, wonta tan ko konngi ɗiɗi. Ko ɗum yiɗi wiye, kono wiyaani ɗum so en njii ɗum ko konngi ɗiɗi ngonɗon, aa, ko konngol gootol woni ɗoon. Kañum ko yumre tan. Jooni noon, ɗo yumre ɗo, tawde mi haali yumre hadam yawti, yaa Mody Sow le haali jooni bannge yumre. E tesɗen yumre, ko taƴe, taƴe gonɗe e konngi, ko ɗum wiyetee yumre. Taƴe ɗe piccal taƴi, walla ɗe toɓɓere piccal taƴi ɗe, ko ɗeen taƴi. Yeru tan, si en mbinndanno, en mbinndi konngol, en mbaɗi heen piccal gootal, eɗen nganndi piccal ngal seerndi konngol ngol, waɗi ɗum jumi ɗiɗi. Firti ko ƴeli ɗum ƴele ɗiɗi. Ayi, so ƴeewi taw bannge nano ene waɗi, bannge nano wiyee ko yumri, bannge ñaamo wiyee ko yumri. Won no foti jumi njogiɗen ɗiɗi. Tawi noon a jogiima konngol mbaɗɗa heen ko picce ɗiɗi. Ayi, holko firti? Konngol ngol, piccal ari heen laabi ɗiɗi. Ɗo piccal ari ɗo adan, fecci konngol ngol laabi ɗiɗi. Ɗo ari ɗo, fecci ɗum laawol gum, woni pecce tati, woni jumi tati, walla ƴele tati. Ɗum woni ko paamten e jumi ko. Ko taƴe gonɗe e konngi ɗi taƴe, taƴe ɗe noon wonaa taƴe honno njanngirɗen ni adan no foti dille ngoni e konngol no foti taƴe ngoni toon, woni kelme ɗe alaa, wonaa taƴe kelme ɗe alaa. Hay sin ko helmere wootere njiiɗen, helmere wootere, walla hijjande wootere, en njii piccal en woni yeeso muɗum. Helmere nde ɗoon ko nde annde, ko nde yumre. Wadde ɗum ko wiyetee ko yumre. Jooni noon, e yaa Mody Sow, kaalɗaa dow ko, to bannge ɗum kaalɗaa ɗoon ko so Samba, yeru so mbii so Samba waɗi ataaya tan, yimɓe njahat. Yeru tan, ɗum ɗo wiyetee ko yumre, kono noon e wiyee yumre wellelde. Wellelde, ene welliti, yumre nde ande welliti. E jooni noon, waɗi yumre wonde ene yowti. Eeyo, ko mbiɗen ko ɗo jooni, so Samba waɗi ata tan yimɓe njarata ɗon jooni, yumri nde, kono yowti, so Samba waɗi ata tan, a yimɓe ngona koye heɗaade. Woni wiide, eey, Samba waɗi ata, holɗum kewata? Holko wonata heen? Tan ma mbiya, yimɓe njarata. Waɗi ɗum ko yumri adana nde, ɓe mbiɗa nde Samba defi ataay walla waɗi ataay, a waɗi ɗon piccal. Ɗo mbaɗɗa ɗon piccal, haa ka arani, kadi en sohla, so a haali ɗon yimɓe paamataani. Ɗum waɗi wiyee yumri yowtiindi, koko yowti e ko foti arde ko. Jooni noon ko piccal njiiten ɗoon, kono noon kadi hay so en njaani piccal, so tawii ko e haala tan, eɗen nganndi ko haala ka joofaani. Ɗum woni ene yewti, ene sohli, ene sohli, heddii ko ara, yumri wonde nde ara. Ɗum woni wiyaa koko yewti e wonde nde. Jooni e waɗi yumri kañum ni yewtaaki, koko welliti. Ɗum woni eɗen keewi yiide ɗum noon e nder binndanɗe ɗe ngadeten, binndanɗe taro. Aɗa yiya nokku ɗo piccal woni, so waɗaama toɓɓere, haydara bonnataa ɗoon, ndeen yumri firti ko nde wellitaaki. E njaata ɗoon ko nde wellitiinde. E nder deftere Sas Kaŋŋe, nde Alsan Jiggo hocci en ñande heen. Ina toon jooni, kam kippiɗe tan jooni, kawrimi ɗum ɗo, waɗi ɗum ko ngonmi e faccirde, mi alaa temps yaññaade nde. E omo winndi ɗo jooni, Haamiidu. Ay, o waɗi piccal. Bamma yiɗii ma haa ɓuranɗaa ɗum fittaandu mum, o waɗi piccal. Ay, so mbela mbaɗen ɗe toɓɓere, Haamiidu. Bamma yiɗii ma haa ɓuranɗaa ɗum fittaandu mum. O waɗi ɗo kanko piccal, kono enen so mbela mbaɗen ɗen toɓɓere, waɗi ɗum konngol ngol, ngol joofi maanaa o. Kono ayi, kanko waɗi piccal o jokki. Bamma heyɗi kon yeytaani ɗum ñaami. Ayi, o waɗi piccal kadi Haamiidu, o waɗi piccal kadi bamma ɗomɗi. Kono sottirani ɗum yari. Ayi ɗum ɗo, hoto ni ko kaalɗen ɗo, toɓɓere piccal ɓurata welde arde ɗoon. Ewa, kono noon, en paami tigi ɗeɗo jumi kam ɗe ngonaa jumi jowtiiɗi. So neɗɗo waɗi heen toɓɓere, haydara bonnataa, hatta neɗɗo faamde maanaa o. Ko ɗum yiɗi wiide. Jooni noon, naamndal gonngal en fawii ɗum ɗoon, naamndal ngal wonno, holko seerndi hakkunde toɓɓe ɗiɗi e ene wonde laañe. Machallah, ɗo kam doole mooɗon jaabtiima, e ko seeɗa noon jaabtii ko rewaani laawol. Ewa, kanji fof no mbirɗen ni, ɗi ngarata ko ngam laaɓtinde walla faccirde. Eeyi, toɓɓe ɗiɗi ngarata ko laaɓtinde, jaafo ɗon faccirde, ewa, laañe ngarata ko laaɓtinde. Kono noon, huunde so wiyaama facciri kam, eɗen nganndi laaɓti. Faccirde nde, koko yaññaade nde, laaɓtinde nde haa ɓurta yaññaade nde. Ɗum waɗi kañum ɓuri yaajde seeɗa. Kono laañi kañum ina heewi reɗɗaade, ina heewi tonngaade. Ewa, so en njii laañi heen sahaaji ni, taw konngol walla helmere wonde nder laañi, kañum woni boowal. Ko adii laañi ko. Taw ko gootum, maanaa o ko gooto, joomum yaññaaki heen ni. Kono so joomum waɗi ndeen helmere, waɗi toɓɓe ɗiɗi, o yaññoto heen kay. O arata heen, o famminiima haa faama ko helmere nde yiɗi wiide ko. Jiida e nder laañi. Nder laañi mi addat helmere, mi waɗa toon helmere wonde to kañum jiidi maanaa, gasi. So a faami moƴƴi, so a anndaa kadi ko noon. Ewa, to noon ko laaɓtindi, ko adii ko, gaa kadi ko faccirde, ko arata ko. Ɗum ko ceerungal, ayi. Laañi ko, laaɓtindi ko adii ko. Toɓɓe ɗiɗi paccirooje, ko faccirde ko arata ko. Adii e arata. Ɗum seerndi ɗum, mbatten heen hakkille moƴƴi. Ewa, naamndal cakkiingal ngal, mbiɗa sikki on njaabtii ɗum, ɗum woni ŋaaci ɗe to ɗe ngarata. No mbirɗon ni, ŋaaci tigi arata koye haala luɓaaka tigi. So neɗɗo yiɗi haalde konnguɗi neɗɗo no haaldir ni tigi rigi, walla haalde neɗɗo no haaldir ni tigi rigi. Ewa, so yiɗi ɗum ɓamtude, waɗata ko toɓɓe ɗiɗi, waɗa ko haali ko hakkunde ŋaaci tigi. Heen sahaaji kadi no mbiɗen ni, toɓɓe ɗiɗi ɗe en mbaasa arde, ŋaaci ɗe tan ngara. E walla kadi e nder winndooɓe no ceertiri, woni en sen mbinnda, keew lomtinir ɗum ko binndol biyeteengol binndel italiyol, e woni italique. Ɗum ɗoon ene huutoree ngam seerndude, vocal o juuti, ne arta. Ngam seerndude ɗum e binndi keddiiɗi ɗi. So tawii neɗɗo winndannoo ko binndi ɗi ko ɗi dariiɗi, woni A haa koƴmbeewal, binndi ɗi ko dow ɗi njaari, ko ɗi dariiɗi kanji fof, alaa heen guurngol. Jooni o yiya haa yeeso, en njii ɗoon konngol walla binndol juutngol ina wuuri seeɗa. Ewa, heewi wuuraade noon ko bannge ñaamo wuuroto, wuuroto ko bannge ñaamo. Ewa. Eɗen poti faamde wonde ɗum noon joomum koko ƴetti haala ka. Haala ka koko ƴetti ɗum, watti ɗum e nder haalande muɗum nde haalanno nde. Way kon koko luɓi ɗum ni hankadi. E woni yeru mo njiiɗen ñande heen o e nder deftere ndikkire. En njiin ɗum toon, ko oon fannu joomum waɗi. Eyi, ko noon kadi no mbiɗen ni, ŋaacce ɗe aɗa jogii sifaaji e bannge binndol muɗum. Aɗa woni heen jogii ko ŋaacce nanndude e pesande, waɗi Pulaar en wii ŋaacce ni pese. Ma won jannginooɓe ɓe janngin en wii en pese. Wadde ɗeen mbaɗen pese ɗe. E goɗɗe ne kañum ɓuri jogaade mbaadi ŋaacce, mbay kono ka ŋaaccuɗo ni, so a ŋaacci ko noon wayata. E goɗɗe noon ko pesel gootel tan, walla ŋaaccel gootel tan. E en mbii won to woni ɗo pesel gootel, walla ŋaaccel gootel, ɗum ko, en mbiyat ɗum ko ŋaacce Almaañ, wonno ko kamɓe ɓuri waawde huutoraade ɗum, Alman. Ewa, to waɗɗo ŋaacce, nande e ŋaacce, ɗum noon ko Français ji ɓurno waawde huutoraade ɗum. E ko waɗi ko pese, nandi ko e pese ko Anglais ji ɓurno, ɓuri ɗum waawde huutoraade. Jooni noon, kanji fof, firtaani ko kamɓe njeyi ɗum, alaa. Holko waɗi ɗum noon? E waɗi tan to ɗi ngarata heen sahaaji kadi. E yeru jooni so joomum winndanno, walla ene haalano wii Pulaar wii, walla wiyaani ni Pulaar wii, haala pulirewal tan, waɗa ɗum nder ŋaacce. Waɗa ɗum e ŋaacce ɗe, o yaha yeeso kadi o haala pulirewal gonngal, taw o ɗaccitaani konngol makko. Konngol ngol haalanoo ngol, o ɗaccitaani ɗum. Ko ngol tan o jaggi. Ewa, o waɗa ɗoon pulirewal gonngal ngal, o ɗis ɗoon walla o ɓitti ɗoon e nder ŋaacce goɗɗe ɗe, woni pese ɗe. Ko noon yaha yeeso kadi taw o ɗaccitaani konngol ngol, o haala kadi pulirewal gonngal, o waɗa ɗum e nder pesel gootel walla ŋaaccel gootel, gootel, gootel. Ɗum noon waɗde ko fannu tan to ɗum huutirte, en mbinndaani ɗum ko teskiyaaji tan. E ɗum ɗo kam firti, ina himmi himmaani, e mo himmani fof ene waawi reende faamde, mo himminaani kadi fof ɓuri himmude ko reende doosgal ngal no njiiruɗen ɗum e ñande heen. E ɗum woni tonngol ko njannguɗen e toɓɓe garooɗe e nder konngi ɗi. So eɗen njogii heen laamde, bisimilla meɗen, so tawii en ngalaa, en ɗaɓɓi yaafu, en ndowata haa ñande faande.